Allahu akbar. Cey aduna de eɗen tegira ko muusi kam koarka e maayde Allah nani ɗo mum ɗo seeɗa kam hade Yero Sarr mbi andi ndaw ko leydi tafsir min nem meeɗa tan yeroyni lelde tafsir an tafsir ka annen kam maato kam e so 1 heure yoni fuɗɗo tafsir kono 1 heure yona no yero no hawni ha nemo o tafsir yero hakkunde Allah wona gaadade he ka leppindu ɓe nda ka pumnu walla mi dépense mbiɗa yaha jeere walla mi dépense ɗum ne wawi wonde kodi taw ɗum ne wawi wonde walla mi dépense mbiɗa yaha jeere koko ñawɗi i holno ballirtumama e dépense aban ko an yahanno jeere walla ko faadi mbaɗa yahanno jeere hay goto yahanani mi jeere hande ko min yahanta hooram jeere walla mi dépense mbiɗa yaha jeere ko ɗum mbimani Samba yahanani mi Demba yahanani mi Faati yahanani ko heddi hen ko min tan yahanta hooram jeere pour hollum bima min yahanta hooram jeere hankadi nayi goto wonta yahanam jeere e pour hollum min cikira min koɓe ɓoccone walla min ko yimɓe jiiɗi komi yiiɗa ɗum hollum holko jiɗɗa totteteɗe dépassé ne yahade feccene watta e mum o ko yiɗi ko ɗum jinmi ko sohli ko ɗum cohlumi o tottete dépasse usta bibi an ɓuuri andude wona majjere ma ko addata ɗo pojo defata ɗo an ɓuuri andude ko tottete ko wona ɗum woni ko addata ɗo minne noon ko heddi hen ko ay goto wonta dugganam yontadam dépense mbeɗa yaha jeere mi wawa masala hayso ha korka ka ma mi waɗani ɗum mbaɗen masala ɓoppo ha masala ha korka ma he oto merdinam de walla mi dépense mbeɗa yaha hokkam dépense o mbeɗa yaha joni kanko jogui dépense o fat mi noddamo oto tuma to faat baɗi woni to gonɗa eɗen ga mbar jam ar gay no werno tottanama oɗo dépasse tottuma dépasse o tottomi dépasse o faat baɗi miɗo faat baɗi resimi walla resimi e bala mbiɗa ko dépasse walla mi jam ko kanko resimi walla resimi dépasse koye junggo ma ummoto totta kam mi debbo debbo hono mi tottami dépasse ayani ɓuura ma yewmi de joni a opérata on tottuma jaaha jeere ko gotum kanko ko mawɗo tottuma baba galle fo e junggam e ko an timmi pawa e junggam e dépasse o ko an cukalmi pawa junggam he addu faade ɓe addu gay mi waɗani ko way noon addum tottom dépense o koye junggam woni somo yiiɗi dépense o koye junggam he o heɓata ɗum wona o duggoya sohlade junggam kono mi tottuma ala wawa gas sëñ Mame Diouf mawɗa ko hande kadi woni kadi no mbaɗɗa e tampere alhamdulillah so mawɗum hamdulillahi kella gonɗen a yii saka mo eyyi ko guppateɗi walla ala wona guppateɗi ko nawdete ɗi ko jafoji e galle o Saydou Ba mi tawi galle o gallaki tawi ko gonga Saydou Ba galle o gallaki par ce que min gueɗe ɗiɗi mboɗo hullumi aduna heegue yewede ɗeɗo giɗɗi fof nana e galle ma a ronkiya ittuɓe galle ma te min mi wowani ɓeɗo gueɗe ɓe wowani te mi yiɗade ɗoɗi goni fof mboɗo doga ɗon a faami joni noon pelimi ko yaade mi yaato Sadio Barka Mamady Demba noon mi jokki toon compte e caggal ɗo henno Allah waɗi kono wayni wayi e wona ñamde ha haaɗa wona yewtude wona ɗum an ko an tan wawi an ka Malika an ɗo joni ñini joɗon aɗa wawi wonindani duuɓi sappo an goto ala hay saɗa nde wotere ham e kono noon faam neɗɗo ko yimɓe neɗɗo tañom tañirɗa par ce que an ka tañimi hay goto a sohlani am te kadi a wona ñamowo an wona malaɗo ɗum noon mi feliti yaade dal Allah jarama so tawi wonnoɗo saare ñanggue galle Sadio Barka Mamady Demba eyyi guila mbaɗade min wino ko mbiya tum kono caggal ko ni wayi mi yahat tan an wona bamma bam julde mi winode Allah wone makko on ko danan on ko moƴƴo ko jontaɗo an goɗɗo ari ka anda yimɓe a yiɗa yimɓe an sarata ko ñamata an ko kasmaɗe rafat aɗa likki hamo jaaɗa retraite soko ñam anda ko ha janggo anda ko ha jengga ñamoto de bonde lofde an ka tan kay tonguel haɗam ka ko dokkami pasmo ɗo yam pasmo juuɗe ɗum
oui ala jarama mi jeyi pass abu mana pass Allah wona gol abu an kalima de ngamata ana bu ci kunu ka selam ada yufdim aga da holandim kono abu ngada yinude abu ñene kalda mbida ko gatagal go bol gotal hatam wadi boy didi joy gatagal hon solantuma abu mbida ida ciagi wadi karo ciagi hamza do da ñaam abu kan badda mi addan ma an bi ala hakkilima ko ñamde woni en mais ko pass nan pass ala wona gol pass kay mi bad nan pass parce que mi heɓa pass mi ƴewti mam a wonani dabu barga to tammi tottamo o yaha waɗani ko way noon jogotan ɗum waɗi e jungamo heɓata walla ɓe dépasse ɓeɗa yiya koko ñawli ewa ka aban walla mi totta oɗo fawto mi yaha lawol mum wara tampino hoore ma ilali e bilali kala wawa a wawtude mi tottamo o yaha o fawtomi somi wawno tan mi waɗat kono gondumi komi wawa dépense o koye jungamo yaltat ɗo jungoma min mi sohlani jungoma jungam de wiwa mi sohlani ɗum ko haajuma e wadde muñ ha ɓooya mi muñani muñ ha ɓooya dépense o fawo e jungaɓe mi yaha jeere walla hande jeere ala ñamdu ala jeere kay wodat jeere wotta min mi immoto ɗo ɓari ko yontadda jeere te somi arti mi sagginandi ha moƴƴe o rendi ma mettuma sa endi ɗum hande mayɗo kecco lelo e galle yo lelo Allah sur yo lelo nden hande sa waɗi ɗum gadda hande a waɗi ka wattata yontan nam jaha jeere gadda defa nden hande koye koal ko gonɗen ɓende mi ñaame hande hay goto handa mo anda mo wiyanma ko he mo anda ko juɗat ɗum de e bimami ɗum ɗinne kam komi mayɓe ɗum ko ha paɗi koye koal ko gonɗen min mi wawa haala siwo nana jooɗi mi yahani jeere jeere ala hay goto yahata jeere te so ɗum ɓenni ñande fawiɗo hande ñande ñamde fawiɗo hande ɗum ganda fof hande jiyen hande ko laaɓi addani ba jeere ƴeewa ma taw tan ɗo mi jahowo jeerata somi arti komi caggi maranani ko wi ko wi oyi ko sahi jaade sa adda sagginta haajam bon hen ɗum ɓeɗa sofa ɗum min ɗum waymi kono bula way noroni ayno simi way sey ko ni ko noon wayi ko an hulimi kono min mi hulani mi jeng jaaki min ko Allah subhanahu wa taala kunni kono wonama hoore mum gucciri dow asman koyri mum ne fawo e lendi mi yahat jeerti somi arti saggi yimde hankadi ayɗo ko ɗo woni ɓaraf ɗo tan woni ɓaraf min de mi anda joni kam holno mbaɗami min de kam gallam o jibima de vraiment gallo jibima hakkude mi Allah wona gajade gallo jibima billahi walla gallo jibima ɗum ɗo min fokko mi ummono hoorema hakkude mi Allah fokko mi ummono hooram par ce que ɗum ɗo somi ummanaki ko hooram kono nde won puɗɗima yawade mi wayi ɗum ɗo ɓe jeeyimama mi wayi hakkude mi Allah ɓe jeeyimamami jawmi ha jawmi hay dépasse hay wonde e ko min yahata olon podidiri dépasse kadi tawa dépasse wona min tottal ko baɗamo tottat te baɗamo mi faami ko baɗamo tottata ko ine fayi tottata ko ha timma ko timmi ko noon ko ɗume mbatti jiirodirde ɗacciyami yiyamo hakkude mi Allah mam wimi yo ustu jungo makko ɗacciyami yiyamo haalta haydara anda tudugal e joni hokka passe mbiɗa yiya tan no waɗa ko yinudemi jiɗɗa koyeram aɗa yiya galle sa mbiɗa o sadio ɓennano faya galle aboucam aɗa yiya pour yennudemi yeydemi tewam hiya taw tewma an mi haalata nana tagɗo fara mema abou a betti kam somi yettiɗo hay goto tan mbaɗa haala sayi an aɗa ko mbaɗa ay aɗa ñama aɗa yara aɗa rewa Allah mbatta yimɓe aɗa ñama aɗa yara aɗa ñama aɗa yara min mi ñama ko mbatta yimɓe rew walla min ke usma mbaɗa jikla ustu ƴettu ɗum ɗoma nduwaɗa ñagoɗa ndu lew teddudu goppa ko yeera goppa jennugol teddinama fof mi teddina ɗum min noon jogotoya fof de mi andi jikkuma ɓe mbi sa andi jikku neɗɗo waddemo kañum toñ ɗum an toñi ɗum joni kamɗo ɗum wuro tawi ɓawo janggo ko garowo tettuma pas jaaha taw jaaɗa tettugal wona fitina yo kam waɗanoma meyditi neɗɗo tawi so tawi ko hoɗe wadde moƴƴere yo wattan mo yiɗi wadde moƴƴere yo hoot hen kono hande mi fewna ha feewa janggo mi bonna ha bona ɗum wona gurdam ɗum ɗo ko mbiyata ko so tawi bone gandanɗa hoore maɗa ñallatte walata yo wuddu bone wuttu kono kay so ñalli ko hirdi yo falata kono noon ko mbaɗannamami te ɗum min kay par ce que muminoma to Sadio Barke ko aɗon mi hoto Abou Thiam ɓendu par ce que gaddaɗo Abou Thiam ko ɗum notata ham so tawi joni wona mbiɗa ɓiyona mo waɗa ɓawo janggo sabalalami so ari jebluma ha peewa gayni ɗum tutde fof tottuma hokkuma pasma jaaha
eyi d' accord ala saɗa ene wona kono wawi joɗanɗo ha ɓawa jong e saga mo ɗo joƴan mum ha ɓawa jong so Allah jaaɓi so tawi ari yappade probléme eyi ɓiyo kay on so ari galle o changé galle o wona nimati min ko tammino ko ɗum woni komi anda yewede mi anda heeke koko momuji ko yewede haalta ala ñanaka a ñoota a toñata a darta hay goto min nani kesa Allah andi kawla ino tan a toñata hay goto a ñamata a yarata a yaate tan goto e ñaami ke an mala Allah jaramata joni mbaɗen noon mami natin sappo so o waɗata noon no fewi eyyi somi yi komi famani hay kasmi ñamata hami Allah wolo ala natin seydi Sow d' accord donc jo on ko danan mi anda ni jaɗade holmo artide mami ya de jarata ɓucam da wala addude mi mami ya wiyamdani mbiyon jiya e o ko nafigagal watta o ko nangam e nangam mami ya aw mi nde dañi koɗo aduna mo ndew kono ñaamde tan e yiyande joni noon mi noddal Modou ferti Modou no arti wona e galle wonda e makko min attumi ne ndewimi Allah ko hay lewru korka so no addi ɗo Abou Thiam ni non nawti tan ɗo Abou Thiam joni noon mi nodda Modou Abou mi heblamo ha feewa makko mo heɓkanno yaha ha on yamnede focco